Ngaree ɗowtoɗen jabbaaru, ngoppen ɓe njuulataa. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد ابن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Musidal juulɓe, mi salminiima, mi juuriima mon. Mi du'aniima on moƴƴere Allah e kala mbaydi moƴƴere, yo fiilto on. En njogii weltaare kadi artude e nder ɗo toɓɓere hesere, jokko e toɓɓe mbaɗanaɗen ɗe. Toɓɓere alliyankoore, toɓɓere Islaam, haa teeŋti noon e nduɗo lewru teddundu, woni lewru koorka, lewru moƴƴere, lewru yurmeende. Toɓɓere men hannde wiyetee ko az-zuhdu fi dunya. Zuhdu fi dunya firti ko ruuɗaade e aduna. Ruuɗaade aduna woni neɗɗo o waasa yoolaade e geɗe adunayankooje, waawa anndude ɗo foti haaɗde e aduna, waasa ɓurtinde, waasa fakatinde. Hay tan geɗe dagiiɗe ɗe mbaasa heen ɓurtinde, ƴetta heen tan ko hakandi. Mbaasa wuurteede tan ko yooɗi haa ɓurti, walla ko weli haa ɓurti, kakindoɗaa heen. Tagi annduɓe mbii ko: "La tatimmu raghba fil akhira illa bi zuhdi fi dunya." Waawaa timmude ndeereeru to laakara, njogoɗaa ndeereeru ko woni oya baŋŋe aduna ko. Njogoɗaa ndeereeru ko fadi men yeeso ko. Ngun ɗon ndeereeru waawaa timmude so wonaa a ruuɗa seeɗa ko woni aduna ko. So wonaa a ustu jaɓɓal ma e yaaɓande ɗee ɗoo geɗe aduniyankooje. A wiyaaka ya accu, kono mbiɗaa ko ya hakkilo heen. Yo yooɗ tan hawa ana yuman jam. Yo wel hawa ana yuman jam. Huunde fof, huunde fof tan so ɓooyi ɓurtat. So ɓurti, watta telɓinde ma ko woni oya baŋŋe laakara ko. Woni oya baŋŋe aduna ko woni laakara. O wi: "Wala yastaqimu zuhdu fi dunya illa ba'da nadratayn." Waawaa foocaade, ruuɗaade aduna so wonaa caggal toɓɓe ɗiɗi walla ji'anɗe ɗiɗi. Yi'annde wootere nde woni an-nazaru fi dunya wa sur'ati zawaliha wa fana'iha wa naqsiha wa khissatiha wa alami al-muzahamati alayha wal hirsi alayha wa ma fi dhalika min an-nakadi wa diq. On tigi woni neɗɗo o waawaa ruuɗaade aduna so wonaa ndaarde ko woni aduna ko e yaawde iwde ɗum. Mbele neɗɗo o ƴeewa, ƴeewtinoɗaa nde ɗo saare duniya. Ko saare boomaare, ko saare iwoore. Ƴeewa no nde wayi yaawde. Ko sooynaa fof yettiima, ko yetti fof yawti. No wayi yaaw ittaade, no wayi yaaw iwde, no wayi yaaw rappude. Ko hesɗi heen fof rappi. No wayi yaaw kadi ustaade, ko noon wayi kadi jaasde e famɗude. No ɓittondiral heen wayi muusde, ndeereeru heen kadi reerɗude heen, ko noon wayi kadi haaɓnaade, ko noon wayi kadi ñiŋeede. Ina heen tampere e ɓitteende, haa teeŋti noon wonande reerɗude aduna. So tawii neɗɗo o reerɗi e aduna, ndaw ɓitteende, ndaw tampere. Caggal ɗum ɗoon fof kadi, ngun ɗoon ndeereeru fof, thumma ila zawali wal inqita, reftata heen ko iwde e taƴde. Ma ma yaqubu min al hasrati wal asaf. Reftata heen ko ittaade, reftata heen ko iwde e gasde, reftata heen kadi ko tampere e perte, so tawii neɗɗo o waɗaani heen ko foti waɗde ko. Fa talibu dunya, ɗaɓɓitoowo aduna, seerata e hammeeji, woni sohlaaji tedduɗi, hade mum e dañde ɗum. Kanko kadi ɗaɓɓoowo aduna o, so dañii ko ɗaɓɓata ko, ko saɗeende mawnde e suno mawɗo, caggal kadi nde o serti. So tawi neɗɗo o runkutiima laakara, ina ridda aduna, ma o tampu haa no feewi hade makko heɓde ɗum. So heɓi ɗum kadi, ma o tampu kadi so ɗum iwi, nde wonno eɗum yaawa iwde, eɗum yaawa ittaade. Annadaru thani, yiyande ɗimmere, ko annadaru fil akhirati wa iqbaliha wa maji'iha. Ko ƴeewde ñalawma sakket gonɗo oyo baŋŋe aduna, e huccidde heen woni jaɓɓaade ɗum, e kadi huccude toon e anndude kadi koko arata, koko yettoto. Wala budda wa dawamiha, e alaa e sago kadi yawmul akhirata koko duumoto. Oɗo aduna woni mo duumotaako, kono so gasi kay ko arata ko, koko duumoto. Wa baqaiha wa sharafi ma fiha min alkhairati wal masarrati wa tafawuti ma ad-dunya wal akhirati khairun wa abqa. Ngannden noon laakara o koko heddoto, woni toon ko kadi ko geɗe tedduɗe, moƴƴere mawnde nani toon, weltaare mawnde nani toon, daɗondiral kadi manngal nani toon hakkunde mum e aduna. Nde wonno aduna, so a weltiima tan, woto yejjit sunaare koko arata. So a dañii, woto yejjit baasal koko arata. So a woni e cagataagal ma, woto yejjit kadi nayewu nani ara. So a woni e baawal ma, siftor kadi ronkere nani ara. Accu ni so a woni e nguurndam ma, siftor maayde nani ara. Wadde geɗe mum alaa heen ko ñiiɓi. Tagi Joomiraaɗo wi, "Wal akhiratu", ñalawma sakket o, "khayrun", ɓuri moƴƴo, "wa abqa", ko kañum kadi ɓuri waawde heddaade, nde wonno kañum alaa taƴde, koko duumoto, koko heddoto. "Wa farihu", Joomiraaɗo wi, yimɓe ɓe noon mbeltiima, "bil hayati dunya", e ɗam ɗo nguurndam daɓɓiɗɗam woni aduna. Ete noon ɓe ngannda, "Wa mal hayatu dunya", wonaani ɗam ɗo nguurndam adunayankeewa, "fil akhirati", to laakara, so nanndodinaama e laakara, oɗo aduna so nanndodinaama e ñalawma sakket o woni laakara, wonaani so wonaa dakmitaade, raɓɓinde ko welammayel daɓɓel, way kono muccude ɗo kelel suukara e nder hojom gasa, wa ana feera woodde ni. Wadde noon aduna fondetaake e laakara. Aduna ko wirtande, ko leƴƴande, laakara noon ko heddande, koko duumi. Ɗum tagi Joomiraaɗo ina yonanno tan so wii men, "Wal akhiratu", laakara o, "khayrun", ɓuri moƴƴo. "Wa abqa", ko kañum kadi woni ko ɓuri waawde heddaade, ko ɓuri waaw duumaade, ko ɓuri waaw jokkude. Ɗum noon, banndiraaɓe, on calminaama kadi laawol gonngol e nde ɗo toɓɓere. On njaarnaama kadi e dewenugol mon. Ko fayi arde, njokken kadi binndanɗe ɗe e nder ndu ɗo lewru teddundu. Wassalamu aleykum wa rahmatullah.